Gel de douche curcunette, gommant et purifiant. Lait clarifiant curcunette. Savon de visage, effaceur curcunette. Savon de corps curcunette gommant. Crème de visage effaceur curcunette. Huile purifiante curcunette. Lotion exfoliant curcunette. Vous voulez le meilleur pour votre corps? Optez pour la gamme curcunette. Vous allez avoir un teint radieuse, éclatante et brillante. La gamme curcunette, le meilleur choix. Ça fait où? Mais bébé, comment on est à deuxième ou quoi? On a pinanata, na hondu. Là, on dit qu'on est pinanta. Mais depuis mais là, on dit tellement d'accord téléphone ma. Ay gon fala. Hali ko anduma ko. Yata ko galle ando. Ça fait où? On a changé ni là. Comme blanc ou rouge? Ça fait où? Mimi nani wala wala changé hande. Abito. Anko sakite bele yi. Sina mi fayu. Ay no yo mere gauche, mere droite. Ka. Te en plus am mi wayr no ay nan. Ayi no fala to ma Jombethe. Te dani mi les femmes mariées. Jombethe? Ça fait où? Go Jombethe ça fait où là? Non, ça fait où? Actuellement encore là non. Ça y est, mais allez là ko jikku dayre. Ko jikku dayre mi allé ran mari ma. Ko dayre. Non dalam ha ko ma. Inala yo misele. Ko dayre non. Ça fait ko jikku dayre. Ça fait où? Mina binna. Sa jokki lawol ha mutike atay ngol yata. Giltuto ko yurugar. Ça fait où? Bandi ko mi bonno ma. Mi hayle ki hammi ronki mi tay mi hebata wala ma. Ko wadi mi artema. Donc ko yawda don welo yaali. Ina yo mi artu. No don quoi. Min no ma min nami balorede sakko yimbe ben so ami bundes. Mi hala no madum ka. Ay. Mais ça fait où min kantu mede. Ça fait où? Worbe ben udi. Kono ko wawda lam. Ko wawda dan jabande ko ay goto jabanta lam. Donc on woni fetu do ma on quoi. Na fetu do. Ça fait où? Andi wonande be na jikku dem. Ande ja ko gorko. Andi jikko amen gumen rewbe. Mais anda yido do men. Mais ngacce yido do men jokka comme fala. Ça fait mala burima. Kon tumi di ça fait. Ça fait. Be bonnima. Hore ko bonnuma ko. Accan Allah accanalam. Ko bonnuma ko ça fait. Yo mi accana ma. Ko ya accana ko dum aduna do. Ko don to fala. Ko mi fala ko ya accana. Okay, do mi accani. Alhamdulillah. Ça fait accani la. Accani. Ça fait là. Déjà am ni ba da ro jekku. Ndara ni way. Dan suti haro kaddo ko nan den ni ko mi rewa kima
aussi da money pour sa tanga de ça peut y aller la bade Ai ya changé ta kono. Mai tu. ça fait epinga na do fu watilando anno mi ala su programme jani har dama dia No, gasi ai ni na dun to hala. Aduna do. ça fait yo ko tan fala jombude Koto ma shérif. ko tan shérif Ah bon? Mashallah. te ça fait mariage on ko Guinée watta Gin. te la andi aadaji men din ka est ce que taw andi ko bandiraw bandir jiwo wadanta bandiraw mo gol ko simo jombude Mi anda. ay ya sak fami halante a jodo yewtida yimbe be ay fus ala ko andula ça fait ko mi yaho bandira c'est la première fois no wada ko galle ami ko tan mi do foti mo sodande leppi e mbasan e bagiji Guinée din ñanda andi yaho bandira taw ma watto ko fandi wala ndo ay ude complet jo ñewade Apita. Complet. mine la ndo ay ude complet jo ñewade Ko an Jombethe ka koto ma on jombude. ko to woni jombude Ah. me dan ko no faala ma halande Wol mi nana. ça fait yo donc no lande andi ko jelu lande feram lo ya tala andi ko ngalam wa walla parce que da hidila Wolu. 150 000 Haji tu jauh di mana tahu. Dan kan ni dah. Apa itu dah? Jalu 150 000 ça fait 150.000. Udah. Anggo lang andu no. Ila nana da joki kindan den sahafa yu. Langan di ko entere madu mado. na intere ya Na antre me. Angka vrene lo entere ya. ina ça fait ko fi ngam lande ma di dom Vino. Angka vrene lo entere ya. ça fait yo ko Donc min na ko fi Aisha gol meng adu mado. ko fi dum ati la no Fi pakke adu ko mado. merti ma halande ça Aci fait pangka am gem. Na fi gol meng wanda halde de. ça fait yo antigi dan Fi entere ma. Donc andi kon mo walanta maisha. ça fait yo Mi fala entre men ilande ma hande e ngal non jetti décision am ferme hakkunde men ko yo haatu do honno ça fait yo min ko yo haatu do hakkunde men ça fait yo fi je woni mais ça fait yo bi da no min hakkunde men yo haatu do ko min Aisha ni ça fait yo yatina mais ça fait yo ko min Aisha ça fait yo no agani omba na alam ba fang dal acana jabi jalan ça fait yo tawadan dong Rame, Jenna, ça va? Ijam, Jam tu? where am I going? Watu mimi na mwere mayuko. Sabila. Utu nini da joki tu nyama dano. Dari no da sembu tu da sera. Ikranga yalo. E pi mi no di maka telefon soni ya ronki. Anjo na jetta telefon ma. Dinizo, an. Nene ko be jam. Ati be ka sudu. Kame mwere un pondir gole matte quoi. Ute timlando ba. Fina ni borno ni. Voilà. C'est min ya bornoroni. C'est parce que hande mi fala yaltu. Ouais? Et puis yaltu go mengol kadi. Ko restaurant mi fala yow. Restaurant. Ni dano innala hino yawri do ma hino joldiri do. Sago an hande ko ya wada non kom fala kom mai. Ma bi abdando neno. Zainabu habila. Ma ya lam da be kadi. Anne mi remarki na go onadi inata tinanai. A chaque fois si mi halni ma piu ngai na lan ko ma ya lam do da. Mihal ali. Lo famu he. Piji ko fedata kuleji mengo mi ta ya mel. Fialat, ya fialata. Fial. Tengo te mihal ali. Gasia yo warane bal. Yo, na sampi mana.
Acting loyal. Oh God. Không có sẵn phua. Cô mau lần đồ sắc pha cô mau lần đồ. No dummini ene sendiro ko ɗum ɓurnani hoore mum dummini ɗa Mama no fala haron goɗɗo mi fiyalla jebbanne yalla e wonde a ɓarayna mi fiyalla fiyalla on so salon takolan ko mi haran ton kene mi dande ko onɗa e wolde ini to jaɓɓi min natami jaɓɓi de mi anda ko onɗa e wolde a wola mi anda Mama ko dara mi fala itti kono resto waɗa gol noon no mi biti gol resto waɗa yo noon ɗo resta Mama ko nyamo woto ñamugol a weena nata de e ngala e defude ɗo defude de awa ɗum ngalato simo falaka ñamon yo an ɗo ko o faala o en defa joɗɗe ñamen ɗo kono ene goɗɗo restaurant nde sana a fokkita Mama na goto ono seedi fimi ɓurtonde de wori kene o ngandidira ni de awa fokkita ko ɗum ɗon dummin aɗa faala moƴƴintina moƴƴe fiyalla Mama fiyalla wimi a fokkita ɗo e ɗa a yata ɗum siɗa faala dumminoto ɗon ha maynoɗi huna a fokkita tebbere deb Mama fiyalla koye mi piye faala a fokkitade soko ɗon ɗaƴƴu fidde ɗe kotuɓe Mama Mama fiyalla mi wi'i a fokkita ɗeppere ma tewɗo ala yewde restaurant a innayi ɗo defetake ko ñaami si tawi kadi a weela andinani Mama no defa mi na goto andimi ko wadde ngenen ɗiɗo a nanata wolanede a famata yetede an e o immoɗon ɗo yahon ka restaurant o doroga maɗon o ɗanninama o waɗama kala ko o faala o accitama ɗon ko mbo perdi aɗa ko min ka o ittama ɗon joni ma o naɓama e nokku go e suudu o waɗama ko o faala o accita ɗum haray ko mbo perdi joni miɗo wiidamata jokkumo o otta jokkumo na nokkel ɗin fo yawɗo dewgal humaka hakkunde ma an e o taw ñande dewgal huma o nde ñande siɗon faala so yehi hay taw yiilo ɗo wi umoɗonna na fii ko o jombatama welatala ma ko yahata welatala ko woni mi yiɗama accudude an e makko aduna on hande hoolagol goɗɗo ɗuuɗa holniɓe ɓen ɗuuɗa may noon goɗɗo wonan ton yoppitado tondoma hattaɗo aka henɗi si a jokki o ɗon yo wiyama ko hoore ma no musdema reedu ma ɗum tawɗa no wawlo to wo wonta jokkumo ton ɓaya haɗɗandi ko ɗum heɓɓanma ton hari mo innoma hande o yaade na o maƴitumo cikki wari ni o yo joni noon hiɗandi ko noon a ɓirɗe hiɗa inna ɗo no joni a jokkuman ɗo a jokkirde ni tuyam joni noon simde wowlande ma janta ko mbolantama ko yo wowlanama ko tawɗa no wowlanomo to o soko ya ennu reedu ma ɗum hoore ma nde kala ko faaleɗa wowlu to ish ñikkati o naada e lanka so leydi Drami engan jaɓali billahi mi anduno c'est parce que sa enniɗa yawde landoɗaɓe ko fi a faalaka yawde siɗa falnono yawde en yahayno directeur a innala koma yaha landoɗaɓe fiiɗum nde fiiɗo mo tawtuko mi woyanaki ɓe mais ka yayte waɗen
na hay 4 heures de temps ko waɗeten 2 heures de temps au minimum artin a falla ka yawdo ni tena mi naɗum motahelde ko moyenaki ɓe an ko mi hetta fo mami haalana ɓe an kay na min jee hoore famma rek non c'est bon parce que mi andi ɗum ɗo mi wata felugol ɓe kamɓe mais ɓay mi a fonda mi ala forsugol makko wa Drami daran ɗo Drami awa e haalde arame dawa e haaldugol no naafi ɗum ɗani ɓennine jumbodira ni ɓe wargo kanka ɓe faala mais nini se jumbodini haɗa ko han jeera ɗani ɗo haɗa ɓe ala ɗo haala ko mi yalta à chaque fois se yiidi ko ɗin histoire ji ɗumaji ɗo wonɗa racontude min ko wonɗa haalgol ko ila andi ɗum no mburuma est ce que a faami sa minima ye yar toon c'est parce que neni ko to wate yargol ɗumanne voilà non t'inquiète hey je te promets ok regarde-moi je te promets ok jono jaluno wa jaluno weltinala o furri kasi après mi jala ina problème en famille da waya de non fi Allah non c'est bon da waya yow Zainab non est-ce que da waya defude wa sina way defugol ko ala no sobe no way defugo mo eno sa ok dani ko mi fala non mi fala ya defana ngai ko nder jonte ɗiɗi bon mi wata parce que mi jangoy mais mi sikki ono samedi dimanche a jangoyta ka weekend o namma tan ma awa est ce que on non defanala mi ma hala nene ma halanaɓe a nodduɓe ka téléphone ɗo no comiya to téléphone ko waɗirana si a fala ɗamar pium urgence um ko ya noddu rectifier ɗo heñayi ok lanemak noto mais waɗa haut-parleur harno ganna ɓeɗaɗi haut-parleur nan notti ok Mana aku joki. Halo mama. Lan Zainabo? Na do jam. Ene ita ka drame ha joni? Nanga e jonde. E bane dito. Ayeti kam ko mi yeti mako? No mi wona mo de. Kanko fiji dal yokuda. Mama dan ko no yila. Ouais. Wo mi defamu. Journée. Hallo. Wo mi defamu fi somene. E fanamo? Gini mau ko jumu da hola kila. Ono wa vide ya defamu. O jumu bali ma. Mama me na kasuru mako kasuru to yo mi defamu. Hai ko wonto tigide. Ono duma ma hollindirte fami mum on taho. O waɗali ɗum andi noon ɗo o ɓurtini kanko hay o jombalta himo ƴami tum himo dara ɗo naw fana mahi resto e fana kenantamo ɗum dey yeeso ma wawata a wata defude few Mama wiwmi yeeso mo a wata defude few presque ok ala minni a wolanimo fi école ma o no mi halal mo de awa yeeto mo fi yoɓɓalngol maka l'école ka janngataɗo anani mi halal mo joni e iwa toon joni ara tawalan ka suudu o jonnama kadi passe taxi waɗa taxi ha yewtitaran ɗum joni anani ok ala yono anani mi nani mama awa gasi ɗaɓɓima joni Drami anani mi nani ka mi nani de habbi mi landama ɗo si woni mi faami ni hara mi jombe
andi ala comme si ça fait ko angi biro ma mi jombiti mi jombitata te na min de biran de jombita parce que ni an ka wonda do jeno ko a helli faado hida andi ko bonantama hida andi ko moƴƴantama Drame msala kindo fo mena goto an ka gor ko min ko debbo ni mata wongo hunde kala ko nena nganda no wata won kan jikina anden jena na ni exemple ni tum simi inni ma do kala ko wala ndalan ko ma bada mi wonna biro est ce que kon wi dal no hayro satti de seran me famata na hin goto an ka bi do ko min ko mi do debbo sikuna ka beni kadika ono na ka wede mais Zainab ko mi do ko an hay jombaɗa nokku ko woni ka an woni ka goɗɗo goo jikku ko jokke jikku biro ma on e an ça fait haray ko gooto a faami yo Allah hokku noon balɗe e cellal mais kono sa miijitiki piiji feƴƴiɗi kala ko mi landima mindima ɗo fi wuppugol gonga ɓe irritike ɗo fop muɗum ɗin ɗo fop kala ko woni ko ma landoɗa ɓe et pourtant ɗum gasa ñande goo ñam hara Allah danɗo ara mi jombima hayno walotoɗen noon gadanki annalantami abbolam ha mi nodda ɓe mi landa ɓe ko honno yonno no hewta ɗo nde drame an kadi no andi kon waɗi oy min mi feɗantama si mi inni a welatalan hara mi feɗi an tigi no laaɓanma effort an o fof miɗo wadde nonde a faami kono ɓe inni ɗo ya ɗaɓɓude ɓeygu ɗaɓɓuɗe siraɓe jikku ma on o mettataɗam kono jikku bino ma o welataɗam birame mi fenantama mi désiansike bureau ma complètement bureau ma sabu maɓɓe waɗi kadi ha mi désiansike fi dewgal hakkundeji meɗen ko fes drame ko biro ande yunda yiɗi miɗo andi na ko boni mi woli ko gonga mi woli mi toñaɓe a nani mi nani ɓay pellet ɗum ɗo ɓe hoyɗata ko waɗɗen ɗo ko ɓe hoyɗata de ɓe min mi andiraɓe on har noon miɗo sikkitiɓe kono hande mi felliti par ce que sikkitagol goɗɗo tanke a yirali mum ma nanirali mum a wata fellutude ko sikkuɗa ko ɗum min mi andiraɓe on jikkoro mi anda on to ɓe fuɗɗi ɗum min mi har ɓe andiraɓe on jikkoro few Zainab désolé fi dewgal hakkudeji meɗen drame découragé complètement drame fi Allah sa waɗon no ewta ya jeejam par ce que fi honɗum kaɗo wakkili selgol biro ma jokkal non drame o mi landima no hewta ɗo ata choisi goma an hakkunañi biro an kañum ɗo wata on ko awa terto jeejugol drame fi Allah sa waɗan ɗum andi kono déjà fi e raɓɓini potte mi posenama question goto na jentima joni min e biro ma so ɓi drame ɗum waɗa ani tigi mo wata sugu hakkunañi biro drame mo watan ɗo awaɗani toon waɗi oy wona min wona an ko biro ma a faami drame biro no gasa rek no woodi ko ɓe yi ha enen e yiyaɓe mais parce que min andiraɓe on jikkoro ɗum noon a ko piiji ɓawoji so tawi no woodi ko ɓe yarani e yiyaade ɗum noon ko piiji ma drame no wawi wongol de andi ko ɓe yiyata kon ko feere mais koko wonɗe nande kon a faami ɗo na min ndehna drame an kadi fi Allah drame daran ɗo fi Allah sa waɗan ɗum fi Allah